warmero yahay yeso na joɗiɓe leeso taw ala holi fandare nde so wona haalde ko ina nawra wuuro meɗen yeeso wadde noon tawde en paami tigui tigui wiyama hoorejo leydi ndi hono président Amadou Macky Sall walla mbiyen Macky Amadou Sall o ari ha e Agnam walla ko ɓaadi ɗum
enen fof mbaɗen no gorol no wirandani taw kadi eɗen no dokka hono lawol ngol ɗiɗo ɓalol ngol goppelngol no haalita ni tawde otoji ina gara ina doga ete otoji dogoji ɗi fof goto hen fof jogui ko belemma e weytare belemma noon e weytare tawi tawtodiri sa renaki hakkille maɗa wodata ko ɓocciti hen seeɗa wadde noon dogen ɗin ɗon hakkillaji ɓoccittoɗi so tawi ganduɗa en darima tede he haade caɗele godde hen wadde noon tinoɗen mbaɗen gorol meɗen goppen lawol ngol mbasen darade hen no hannirta ni gabboɗen caggal mbaɗen gorol e beele goto foof kadi wasa habrede nde wonno ina jogui jooleɓe ina jogui raɓɓiɓe so tawi jooleɓe gardima raɓɓiɓe keeɗi caggal ɗum ko caɗele mawɗe wadde noon ko rokkate en fartaŋe beele goto hen foof beele goto hen foof wawa tigui tigui yiide no hannirta ni anda ko makkisal wonɗo mo yiyanno e télé o mo nanno e radio o mo wotanno ha tigui tigui jooɗi ƴetti carte walla mbiyen ƴetti jappere nde jooɗi taw goto kala nelatake wiyede ganduɗa homaɗa ne jiimi makki nde taw kanko tigui tigui yiiɗi guite makko no hannirta ni wadde noon ballodiren ballen mawɓe ɓe kadi beele mbawa kadi ɓadade no hannirta dani to ɓuuri nde wonno so wi euroji ɗi gaari wasata to hoorejo o daari kala to ɓuuri wonde hakkude ko ɗo no daroto wadde noon goppen joom wuuro meɗen e mawɓe meɗen ardiɓeɓe beele mbawa hebde hakkude ɗo enen sukaɓe mbawen tigui satade gueɗe ɗe no hannirta ni hay goto woto yaaha yeeso goɗɗo o beele goto hen foof wawa tigui tigui yiide ko arata ko nande ko arata ko famde ko arata ko ndentoɗen ndenen ɓesguji meɗen to banggue ganduɗa otoji peltoji ine jahadi nde wonno hande ko beelema e weyta ɗum noon Abou Diouf badde ke joom karwas yene yeɓe mo kelle kujinal goɗen nayeli kotta hawa sow doban jokka goɗe jaram